Tikoje min mi ittali gasi mi jaɓi. Ɗum ɗo fu na ella. E mi yiɗo neɗɗo mo mi wowa yiide bi mi fuɗɗi yaltude. Ah, sojo. Sigu on ɗon mi yiyal mo bi tagami. Na ko woni kon ko lawol ma haalata. Kala ko goye lawol ma ko ɗum ɗon tun haalata. Ko probléme ma non. Ka bafal ɗo, ka bafal ɗo mi e. Min kala ko lannata balɗan ɗen natta nder ɗo de. Sojo. Ɗum ɗo mi haalanayo. So on faalama noon yo mi sancito. Jama fo anda ko hombo woni lan. Sojo. Testol la. On anda lan Sojo. non goy. Siko sankitagol Aha. falla, sankito. Gasi. A faami? Joni ella la. E pi o haala ni lan kadi wawi yennunomo ko dammugal. Mi ukka yiite makko kam. On no arde ɗo bonna gollan ɗen ɗo. O bonni on Eh? ɗum, onni o wawi accu o naata innuɗa o accata o naata. Fi on ɗum. Kadi Ko ma o ari. ko patron ɓe ɗiɗo won ɗo. Ko patron jo Min goto. patron an ko mi andi. Ko goto pet. Imo mari ɓeyngu goto. Ɓay yimɓe ɓe hulata, hersata, ɓe sumata, ɓe ɗeɗɗota ko ɓe iwa, ko Abo, ɓe iwi. te anda o ɗon, ko ɗimmo ma andi, feetuɗo yaw ɗon. On no wo yargo ko gorejo patron ma gorko non. Ɗum A ɗo faami? fof ko min mi cekka, ɓe holli Eh, ta Allah. a wattirni? Abbe, ɗon yewta on hunde wotere. Ay tun patron debbo, kamɓe inni hiɓe jikke ha jon no lutti ka maɓɓe. Yo ɓe ƴettu mo, ɓe ƴetti wo debbo, sigu maɓɓe kay de ɓe rondo, fewndiɗo wayɗo no wayɗo wano ɓe wayi non. Fewtuɗo, ɓe adda nder ga. Sojo, ɗum e lawol ma, abina Allah ma. Min ta goto Hanki haalana. jemma tuure ko mi tuuti kon. Min no ma ya suumo, haade suumo On bo hande ɓi tuure. huɗaɗo, on bo ɓi fattu suumata tuure. Min. Joni koye mi Ɓaara ñaamu. ko min ñaamu ɗon ha ɓernde mon ƴawi. Mi suuma. Joni koye mi ñaamu, mi tuuta, min na yaaro suumana la, inna suumata tuure nden. Mi suumay. An ñande mi maayo, ka woni sago mum. Ɗum an soojo. On neɓinima accitode mi nodda patron, ɓay ɗon wadde ɗon ɓi fattu. Noddanamo fiyon ɗum. Kala sikkuɗo mi yaali ɗon nunnodira ñoora sama ɓe. Min ɗa fattu An ɗum ko wadde sen ngala hakkil. Hakkil heɓotako ɗo. Ko mbuɗe an ni Ɓe naata fini ɗon. gonɗo fo alana hande, par ce que hande mi defe maafe supputiro. Nan hande Ah. préféré. Ah, ko ɗon attora e non. Yo, sikkude ɗon feeti ko. Waɗante tew gus, kono piiji kono ton sa hi, fanku. Goɗɗo si wuda a naati golle. Déjà woni ko portail, kala ko naatata ko yaltata ko to wolu ala e ma. Yo, ma yande, non ɗon Awa ma gasi, yande. joni mi ɓeydan. Manda konto Ismaila mo a yaari. Konto o neɗɗo goto mari ko dawa. Hay weetaali. Ismaila! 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 La ilaha Muhammadu Rasulullah. O boban ko weeti. Kaynu mari ko jinda tun, kanko mo mari tun ko o jinda. O yaha e waynotako la. Amba mi ani fiyo julɓe Allah, ya Allah wallitolan fiyo ɗo. Ismaila! Aadi, mi ani fiyo ɗo few. Ismaila! La ilaha Muhammadu Rasulullah. O boban ko weeti. Kaynu mari ko jinda tun, kanko mo mari tun ko o jinda. O yaha e waynotako la. Amba mi ani fiyo julɓe Allah, ya Allah wallitolan fiyo ɗo. Ismaila! Aadi, mi ani fiyo ɗo few. Mano. Woni ni mi jomaka. Miijo fus a ala. Ile kebla. Ila jooɗi ɗo an tun. Mi waalike, mi habbike, mi habbike, mi habbike, mi ɗo andi tun a. Mi yiltike, mi yurnike, mi tawi effectivement na jooɗi ka salon. Tu as quel problème? C'est à propos de ma cousine. Ta cousine? Ko ɗum waɗi? Bébé, mi haalniima plusieurs fois, non mo no yiide comportement makko, ko wondi kon e mum. Ha, ko wondi e mum wonti. On yewti? Min yewtaani. To min mi yewtugol mo ɗo jooni, an o mooɓa ɗo e namo yaade. O nana ukkaade vie privée makko. Ta taw jooni hara on jokkondiri, ber ko ari kon ɗo jokkondiriino e goɗɗo, on fawi mo dow reedu. Ɓaa o ɗon ko pellet, tuma juuti laaɓi wo o ko soɓi ɗum. Ko mi holi o, ta taw hara o jokkondiriino e goɗɗo. Mariam, min hay si tawi o ko sowiiɗo, min tigiri miɗo waawi surrugol ma an mi waɗira sabu. Hay si ko goɗɗo heɓinoyi o, miɗo waawi jondaraade. O wonde e makko ɗo. O heɓa boobo on ɗo, min ko ɓiɗɗo am. Waɗe mo ɓiɗɗo men. Allah okkoraali en ɓiɗɗo. No habbo tun. Tu t'entends parler? Ko giggol ma mi waɗirta ɗin piiji. Attends. Cousine ma to? Mo ko chambre makko mo waali. Dans sa chambre. Ok. Tu peux permettre mi yaw men yewta? O yewta. Ok, chérie. T'inquiète, mi yiɗa ya woni. Non, ma fini là. Laisse-moi gérer ça. T'inquiète, je viens. Bon. Avant de faire tout possible, s'il te plaît. Yo yewte. An accu tun mi gérer, nani? E jawa, wallahi. Ah, Mohamed, ça va, nani? Sila, gonga ɓe a woni ay kindira. Ah, da ko nokku ngotu wonnen ɗo. An ko a woni yewtude, min miɗo régla problème ji bande ko bindi to, ni ko toon biri. Ɗum problème ka wona réglande bande. Ka ko mo woni no problème mati. Ah. Là, sa cousine là, sa femme là. J'ai oublié son nom. Habbi. Cousine de ɓe makko? Voilà, effectivement. I on waɗi. Balde yewtaade ma. Ɓe wari yewtude fiyo. Woni andi cousine makko, nani, ɓeyngu makko, woni cousine ɓeyngu makko no anno ka suudu toon. Ah, ah, nangani. Joni, je sais pas, ɓe gerti ɗon haa joni ko non, ƴetti reedu quoi. Joni, min noon, ɓay no hiɗa andi affaire dewgal, hiɗa andi ɓeyngu makko toon e déjà. Hiɗa andi no ɓe yontirno e des trucs pareils. Hannde so on anndanii mo ɗum walla goɗɗo nanii ɗum noon. En fait, après on s'est discuté. Abola, abola, Mohamed, abola. Wa vrai. Balde. Avant tout, avant no fota wadde taw ka début taw. Min Balde yayan ko mi gollata ɗon. O explica ni lan fiyon. Mais mi explica no Balde so waɗi ɗum mo jokki on hara mo waɗi erreur njano. Parce que mi explica no ɓiyaw no hanka suudu. Mi hayni on jiwo. Cousine, na cousine ɓeyngu makko on. Mo reedini mo. On ko ƴettuɗo reedu haa ka noppi, hay yiiɗa mo. Non, c'est pas possible. Le pire des cas, min mi yewti e Balde. Mi essayé mi hannde, ni ko mi iwɗo ko toon iwri. Mi yewti e jiwo. Mi jiwo on kanko, alaa e faamuda e dara e explication. Mohamed. Fii honno? Mohamed. Ni no. Non, écoute, hannde si ɗum waɗi ɗo, pan. Balde et sa femme, la famille de sa femme. Hiɗa anndi problème ji ɗi no wonde. Min mi waajino Balde ka, ibi ka début, so nanano la, hotatano ɗo. Parce que min no mo terto on ɗon. Yo hinno ɓeyngu makko mo okka mo hinno on ɗon. Mais mo jaɓanaali la. Sa yi hotiɗo programme on hannde, ko la tum met, sa yi hotiɗo jooni. Allah ka sonjito, parce que min mi alaa ko mi waajaaki Balde. Balde ni no ko kanko ɗaɓɓani hoore makko. Minen non ko miɗen weldi ɓe moƴƴa non, mo yahay ko amen parfois mo yaha mo wallito lan golle. Ɗan e ɗi famille ji men, ɗi ɓeynguuji men, ko yiyaɗa woɓɓe ronndo cousine ɓe maɓɓe, miñiraaɓe maɓɓe, ɓe adda ɗi cuuɗi. C'est que kadi faɗo mo non ma, ayi, ɓeyngu taw no labira taw, grand frère. Yeey an ka suudu yiimo. Voilà. Ko ni ɓe ƴettita, ɓe adda, ɓe ɗaɓɓa gollo ara no ɓurɓe laɓe, ɓe ƴettata tan e moodi maɓɓe. Ɗum faare ɓe accida on tigi ɗo. Mais si on tigi heɓi feere. Min Balde. accitan. A bee ɗon suti miɗo wallude. Onon nan ɗo satti feere haa feƴƴiti. On tuuti kadi? Mi ñaami o ɓernan no ƴawde nan tuuti fiya. Ɗon sonji koy, non, ɗon sonji. Allah. Tuuro mon no lammi dey ɓe. Maafi kala ko defa mi ñaamay tun. Nde tuure mon ɗo ɗo no lammi, nde lammi few. Ene a metti kande. So. Daaru. Sojo ko tatawa. Abbe mi walla. Jooɗi mi sella nan tuutude ara ukkalam malheur. Ah, malheur. Wi mi. Sojo ko ta ukkam malheur e weetani. Min wallanni, min na wallanni la sonjude. Parce que son tuuti ɗo ko ƴettu koye mongi naaton ka suudu. Ko min woni ƴettude ɗum fof itta ɗo. Min billahi si ton so ala accirde ni mi hollitay de patron o. Sojo mi haalanima na ko jitte maɗen wo yi o hunduko ko wala. Awa accireni tuutugo. O sonji oti ɗo, oti nokki tuureje lammuɗe haa ronki. Kadi wonani ko ɓernan lewli ƴawɗe. Ko a, abbo min na ɓe, mi nodda ɓe, ka yawon kala butani. Bolle ɗen ko reedu an ko pali on. Bolle ɗen. Ah, min ɗo saka, en yewtindirayno tun gonga. Min ma ko bolle ɗe, andi kulle reedu no ton. Ɗum non tuutine goɗɗo ma tutta souvent, ko ɗum woni lan waɗde ɗo. Kono noon kadi, e Allah waɗi min ɗo, mi yiddo ɗo piiji buy. Hari min e lolle men yewtayno, ko mi fuɗɗaali yiide. Kono jooni noon ɗo hakkunde ñalla ɗo fuɗɗii lan heɗande goy. Hiɗa anndi lolle no mari hakkil ko wonɗa sooƴo. Lolle no mari hakkil, kanko o haalata ko woni o. An noon kala ko yiɗa, hunduko makko no waɗa mi, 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 mi. Suɓu ko jera. Suɓu ko jera. Sey nan defude mi suuta kikko e tewoy koy fof mi wanna ma an. Ko fiye hunduko makko fermo seeɗa waɗa ni fermo. Kono an a nanata. Parce que min minnata on an hannde kadi. Kono hannde kadi ko an minnata. Patron gorko. Na fi kala kanko walla yoɓude ɗo. Miɗo anndi, miɗo anndi. Mi yii ko feƴƴi kon hakkunde mon. Won ɗum. Sa yeddi, si a yeddi, si mi ƴettuno téléphone. Ah, min tan, billa so memilan jama on faaboto. Hakkunde Allah so memilan kawtal ngal faaboto. Soƴo, soƴo. Taw mema, min haajaka e moƴƴintineede. So yeddi hakkunde Allah mi ƴetta vidéo mi holla patron. Ye, abbi, abbo. Jel faal. O waalo ɗum. Jel faal. Min ko ya, min ko taw. Abbo tun. On waɗi ka on waɗi. Ayi kala an weldi mawɓe ma ɗon fulawa saku maaro. Ɗum ɗon fof tati. Abbo tun mi sooday mi. Abbi mi holla. Abbo tun. Allô? Oui. Je ne pense pas de travailler. Oui, Doumbouya. Billa hakkunde Oui, ça va. Kawte goo no mettanmi. Kawte goo ɓe faamata. Fi Allah noon. Oui, monsieur Doumbouya. Gayni defude ñiiri no ka taabal. Ah bah, je te rappelle tout de suite. Ye, mi waawi français koy. Je te rappelle tout de suite. Ɗum na e français noon. Si o nani lan inna mo Doumbouya, o nandina lan andi ko balde. Ay, min fenande ko bomma, ko ya lootu tum bam. Sa andi lan si mi hengi ke ma jona futto ka nder rogo men. Ay, noppi ma popude, ay na feete o. Abdi, sojo. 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 Ay, fi Allah, min ko noppi ɗin goy nantana gite ɗe. Ah. O mo ɓe addi ɗo, mi ƴetti piiji ɗin fof mi meƴƴi ga, ka ngayti kojo. Min ɗo mi ñaamaali fus. A jooɗo ɗo weltuɗa, si ɓe ɗa welti jooni ɓen na weelaaka. Ta jooɗo pooɗa hunduko maako. Nini ma beebi ngu pay ko yalta ka nder kuuga ka. Kere ko jirolan ko woni arde. So ari ɗo kera ɗon ka wota sude yaltini. Mi ala kuddude gooto lan. Nene makko si ari soke mba fangal ine ɓe natta. Wonɓe ñaamde haara ɓe yo yaltin. Min goy na ɗin ton fof taho. Min mi fotti e goɗɗum ɗo bimbi ɗo. Hay min goy fotti e goɗɗum. Kono na gootum no gasa. Aw. Min mi yiɗo ko tuure. Fotti on nu? Tuure lammunde waɗa. Tuure, Seeku Tuure, mayɗo. Sojo an ko ɗum fenanta. Min goy hakkunde ko monani wo ko soro men. Ɓe, parce que eɗa andi ko kamɓe falno ittude sadaka maare. Min goy falno ɓe jaɓu ɓe ittana sadaka. Min ɓe neesi ko haɗi kon ɗum laaɓi. Yirsa nagge nden, ɓe inna lam ni. Layde ɓe tanti ɓen tuuti ɗo Tuure lammude ɗayde lan Seeku Tuure. Kede ɓe nawni palli. Min ɓe min mi annda. Min ɓen ɓe sellagol, ɓuuri no nangi ɓe. Nokkugol Tuure o, min mi ala e mum de. Ɓuuri no nangi ɓe, ɓe sella. Ɗum fakko mum ko haa ko ɓaaro accita ko acciti wo nder ɗo, hara ko woti nokkata. Min mi gayni de, a nasta yaha ɓaal ɗum. Min siko min a dasa ɗum kum payku Mamadou Diouf. Min miɗo haalande ma fii Tuure, ɗa haalande lan fii payku. Anndi, tuutugol ngol sa nawni a tuutay. Ɓay noon, anndi kadi nde ñande ɓay mi nawni, wulli. Debbo noon no nawna tuuta. Ye, ko debbo noon nawnata tuuta. Debbo si nawni ɗo tuuta, e tuuta, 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 caangol, tuuta, tuuta, ara ɓe. Si ɗa faala a ƴooga ɗo siyonje tati Tuure. Non fof hibbo aka yaasi. Patron mon tigi ko ɗum haani lan. Woso tuuti, o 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 tuuti, ha. Ko a wadde a siyowal ngal, ɓalewal ngal, ñeɗa Tuure woni toon. Min Tuure ma tuuraaki, yo tuurenno toon. Mi annditi ɗo goɗɗum. Tew yornanoo mi. Kan hay tikooje. Fus mi yoɓa. Ngu tew ngu ɓe yornunoo ɗo. Mi anndi ko ɓe waɗi ngu. Kede tew, ko ɓe soodi kon ɓe addoy. Mayi jen. Ko tew ɓe yornunoo nde. Anndi ke noon haa faɓɓiti janngo ko ñaari. Si ɓe lanndike ɗum e ko an ƴettiti. Wolta. Billahi ko bare ɗum naati ka salon. Na bare innete ɗo ko ñaareeri ɗum, ko ñaareeji ɗin anndiraa ɗum. Ɗum kadi ko hoore ma. Goɗɗo si wujja o heɓa hakkille o wujjira. A wiɗan. Arata may. An ka bono lutte ko an. E mon may. Yum. Yana, yana, yana. Mi gaynata ɗi nagol. Ay, sitela, min mi ɗaɗi. Iɗa anndi ko woni mi noddirmi? Fayda ko yewti alaa tefude ɗum. Kasi, anndi mi yiɗa welam. Mais problème ma o, an ko goɗɗo yi ma o yiɗa sonka, yiɗa sonka tun. Anndi min, ɓayna mi fenani sooƴo. Haaju an o alaa e ɗum ɗon fof ɓe. Abbo tun sooƴo, ɓanto ga seɗo ndi leydi. Min anndi ko ndu welirɗa lan. Hiɗa ɓuri cousin ma ɗo margol hakke. Non cousin. Ɗon en. Wari wo gowa kaari. Et puis an hiɗa wondi e bruit. A wata wadde hoore ma doy. Nani wo gowa kaari, hiɗa ƴewa e hoore bidon, na mere bidon ji fof lanni ko. Hey. Onon, on yiɗi sonkangol goɗɗo. O, oy. Onon yiɗi hoore ma doy. Bruit on, c'est trop. Ka nder kuuɗo, wo gowa kaande. Nde oya no, sooƴo no sonkira to, an kay ɗa sonkira. Ay, sooƴo ɗo, na min tuge bidonji ɗi wonno. Na bidonji ɗi woni wadde to. Hey, ɗa ɓuri miñiraawo ma o lollu. Hakkil, ko ɗum welirɗa ma. Sooƴo, daaran. Iɗa anndi ko ni mi faala, ya waɗana. Abbi iɗa mara to gundu. Iɗa mara gundu. Gundu? Si miɗo mara gundu? Ah, gundu o ɗum ɗon hawtino wonde. Kasi, min siɗa mara ɗum noon. Na problème, na mo expliquante ɗo jooni goɗɗo ko waɗanta. Mais problème on to, min gundu an on. Kasi, kasi jooni daaran kam gena. Mi sagan gundu on si mi halfini, si mi haalanima. A faami? Na yan haalan lolle. Na yan haalan patron ma debbo on. Na yan haalan patron ma gorko on. Ko entre ma an e min woni. Hara haalanaa e gooto. A faami? Si mi haalanima, ferma hunduko ma kon. Ha, ɓay ko bidonji ɗon waɗe to. Ni patron. Hey. Ni patron debbo. Ni patron gorko noon. E cousine. Ɓen ɗiɗo, ɓen ɗiɗo. Ɓen ɗiɗo, ɓe weldi de. Ko ma ɓe welta. Ɓe weldi, a yii si. Woni makko kanko kadi. O yii si ɓe alaa ga, si on alaa ga. Ɓe sonkay moƴƴa noon hakkunde ñalla. Min noon na fi fenande mo noon haalande koy. Ɓe sonka? Si on alaa ga, ɓe sonkay moƴƴa moƴƴa, ɓe sonka, ɓe disikita moƴƴa. Jooni noon, si ke kamɓe ɗiɗo, on habbataami kayna. Yeeya, ɓay on alaa debbo. Mi yaha jooni, mi yaha mi golle. Kamɓe ɗiɗo ɓe wayi, ay nay si ɓe mari, si ɓe suuɗi goɗɗum, ɓe sonka moƴƴa, billa. Hara ɓe ni, kamɓe ɗiɗo ni, billa, ɓe sonkay. Nde ñande ɓe sonki ka salon haa mi huli. Ɓe sonki haa mi huli. Dogi mi ari mi noddi soojo, soojo tawi no ɗaani. Lolle. Hakkunde Allah. Mi sikku wona fenande wonɗa haade. Mi fenata, billa. Ɗuuɗi haala ka. Mi fenata. Eh? Hiɗa ɓuri robinet, ɗa ɓuri robinet. Eh? He. Haalu ɗo ko annduɗaa ko.